yeɓiyankoɓe aya o Piindi TV Piindi Média ɗo e Dakar Almaris yewtere heewide oɗon gowti yiide jewte amen kala nde ko wayni waɗi so kesam hesama ko woodi hande ko aset fodde nogas e tati no pamirten lewru men no wiyetendu mai 2026 hanki aljuma 22 mai 2026 wonko jolle leydi men Sénégal jolle leydi men Sénégal ɗon gandi ko Ousmane Sonko gonnoɗo gardiɗo jaagoɗo leydi ndi e konngol e yamirore Bassirou Diomaye Diakhar Faye mawɗo leydi ndi ittima wonde gardiɗo jagorɗe noon ko haala kewko wonno ya garta sippo e hewngo to banggue lande biyeteɗo Pastef ha ko ɗum saabi eɗen joddiɗo e musidɗo men toka men Abou Gaye ma ko analyste politique ma on ko haali hen kono kadi ma ƴettu musidɗo men sel men Moïse Monidela mo ganduɗa ko toon to Congo woni ancien vice ministre de l' information ha pamen tan ko woni ɗo e Sénégal ko ina rewida ko musidɗo men fannuyanke jiɗɗo Sénégal kanko ma o haalen yiyande makko noon haade Monidela yettade Abou Gaye calmina bandiraɓeɓe. eyyi tokara mi salmitimama mi salmini bandiraɓe heɗotoɓe e yewtere ndeɗo henna tawi noon koye fannu mo gandanɗa hoore maɗa eɗen mbawi ɗum no annama joljole ni koko heewi saabu ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa ko yande e jamma hanki o caggal nde hoorejo leydi itti hoorejo jagoɗo muɗum donc ɗum ɗon noon ko ɗum jeeyi sababu girbiɗen enenne gaddanen hen bandiraɓe ko woni jiyanɗe meɗen hol miijoji ɗin joguiɗen hen ɗum noon eɗen bismoɓe e yewtere nde noon a jarama no mbiɗani ko noon toka haade musidɗo yettade sippo mo ganduɗa no wonno hakkude Diomaye e Sonko landa mo ganduɗa ko kañum laami coalition ngaji ɗi keewi pecce ɗe keewi o haala faye funnague rewa e worgo no heewi ko ɗum waɗi oɗo saaha joni haade am arde ma mataw en nanat musidɗo men mi haalanma noon ko hande ko frère halte eyyi ɗum kam mbaɗa heeɗi tan ala no mi haalan tan ha gandi ndeɗo yewtere diwtima gantan ko frère halte ala noon jaleɗe de bonjour monsieur Moïse. Bonjour les amis du Sénégal. Présentez-vous, on vous remercie très sincèrement. Vous êtes un ami du Sénégal, un politicien, un démocrate, un leader d'opinion qui a même pu quitter le Congo pour venir au Sénégal, voir la coalition, voir la politique sénégalaise. Vous êtes un ami du Sénégal. Hier, je sais que vous avez appris que Ousmane Sonko a été démis de ses fonctions par le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Quelle est votre analyse? Présentez-vous d'abord avant de donner votre analyse. Merci beaucoup. Je rends grâce à Dieu qui nous permet de communiquer pour l'intérêt de l'Afrique. Je me présente, je suis Moïse Monidela, ancien vice-ministre de la presse et de l'information, mandataire de l'État plusieurs fois, et puis président de mon parti qui s'appelle CONADE. Voilà, et puis ce que j'aime bien, c'est l'ami du Sénégal. Là, je parle comme un Africain, un ami du Sénégal. Voilà. Il n'y a pas très longtemps, comme vous l'avez dit, je suis venu saluer l'alternance démocratique au Sénégal. Je suis arrivé au Sénégal pour cela. Rien que pour cela. Je suis intervenu dans plusieurs médias, j'ai été reçu par certaines autorités que je ne citerai pas pour des raisons diplomatiques, parce que bon, aujourd'hui je suis dans l'opposition et que peut-être ça ne peut pas être bien perçu. Donc j'étais au Sénégal rien que pour saluer l'alternance et les couples, j'appelais ça les couples, les duos entre Sonko, le président Diomaye et le premier ministre Sonko. J'ai beaucoup aimé cette coalition, cette dualité, ces couples-là qui a honoré la jeunesse africaine. Voilà. Mais dès que vous avez entendu ces divergences entre ces deux, quelle est votre opinion concernant la jeunesse africaine par rapport à ça? Bon, je vais rappeler pour les spectateurs ou les auditeurs que plusieurs fois les hommes politiques du Sénégal sont venus intervenir dans les conflits politiques qui se passaient ici. Je vais citer ici au Congo. Je cite le président Abdoulaye Wade est venu ici au Congo. Et Moustapha Niasse, le ancien président de l'Assemblée du Sénégal, sont venus.
Et ils sont venus ici intervenir lorsqu'il y avait des... Donc, ce qui se passe au Sénégal nous intéresse, m'intéresse. On ne peut pas... Donc, pourquoi? Parce que le Sénégal a toujours été le modèle de la démocratie. Pour la petite histoire, moi, je faisais mes études en sciences politiques à l'université Paris 8. Il y a eu un débat. Lorsque Jacques Chirac disait que la démocratie n'est que... C'est un luxe pour les Africains. Nous nous sommes opposés, on a fait même des manifestations, il y a eu même des débats où on disait non, la démocratie c'est pas un luxe. Alors il y a un professeur qui est encore là, qui nous demandait est-ce que vous avez un pays, est-ce que Jacques Chirac dit, comment vous pouvez les contredire? Et nous n'avons pas cherché ailleurs. L'argument c'est dire voilà le Sénégal. Le Sénégal c'est un pays démocratique, le Sénégal n'a pas de leçons à recevoir, le Sénégal peut même donner des leçons, non seulement en Afrique, mais en Europe. Donc le Sénégal, pour nous, c'est le modèle de la démocratie. Et lorsqu'il y a des problèmes comme ça au Sénégal, où il y a des conflits entre le Premier ministre et le Président de la République, pour nous les Africains, c'est une honte. Parce que le Sénégal, la démocratie sénégalaise, c'est une démocratie exemplaire. Donc, lorsque je suis, moi, c'est pour ça, c'est ce qui explique que j'ai cherché par tous les moyens de communiquer. C'est ce dont je vous remercie. Je remercie votre radio, votre média, pour nous avoir donné cette occasion. C'est un cri de cœur pour dire non, ils doivent s'attendre. Moi, je ne vais pas aller dans des considérations institutionnelles, constitutionnelles, mais c'est que moi, c'est un cri de cœur, des cris d'un Africain pour dire Sanko et Diomaye, vous ne pouvez pas nous faire ça. Allô? Allô? Ah là là. Nous avons cherché monnaie de là. Il faut non pour l'un mo dan nani ko hala ko hayda. Wala mi nani ko haali ko. Anane kal bo minane. Seeda. Hey. Seeda nanmi ko kal. Odo France no bendu kalmini. Ha? Min ngam ko seeda nanmi e ko kalda ko. Kanko haali ko nani? Kanko haali ko fof mi nani na laabi toy. Ok, to do natden odo ko neddo kawde neddo yidbe Sénégal awabe do jillimo do ngay do e pinde ko nandi hen bojjidi fof ko wiide démocratie mo Abdou Diouf wanno e Senghor ko wanno Abdoulaye Wade ko Macky Sall wanno ko liggey mudum fof fotani wadde sippio kono wadat sippio ngodo hol yandema e maggo gaga wonbe ciagalede ko jiyata hen gaga ko yeyata hen mbele sippio ngo gasi wala ko do joni fuddi e tokara aɗa andi sippiro fof sippiroɓe hade maɓɓe sippirde ɓe puɗɗorto ko leewade maɓe leewo ha mbiuji wakkiɓe dalaji wuttoɓe ma ñaajine palla no palto sukaɓe ne pobɓa koɓe sogguli kotel gadde bone tungoɓe tunga ɗamboɓe ɗamba cerkitoɓe cerkita ƴewta ko yimoɓe gona yimɓe hellotoɓe gona e hellade adduma ko tungude bawɗe fiide miñumen becce ma becce soldat hikka jaa ɗum ko noon lamba fuɗɗorto kamɓene lamba maɓɓe kaaɗo ɓe dikkodiri ko ɓooyi koɓe dikkodirnoɓe heddi noon dikkodiral ngal ko joni ɓe cippiri ɓe cippiri ɗo ɓe keɓani sippirde Diomaye waɗi liɓi daro on aɗa andi kam liɓi daro walla ko liɓa daro mata ko fulgol taw kay walla waɗi joomu ala joomu kay wawa diwde ɗo eyyi kono ɓeɗo mbi kañannata banggue assemblée nationale ne jogui dole ko yoptotoɓe ɓe ngala doole ay tokara heddi ay ko kewi hanki jamma ko min wona ko bettimi par ce que ko ɓooymi haalde heddi noon ko won wiyannoɓe ko maalde woni ɗon koɓe nandirɓe ha hande ne kadi woni heddiɓe ko maalde ɓe mbaɗi ha ɗo ɗo gonɗen min mboɗo jogui kulhuli ñande fof wiide hay diine so yimɓe kaɓe jumama beldit ina wawi kadi taw ko jiltono mbawi belditoya eyyi kono aɗa andi jomumen ko belditi ko fof politique fof koye muɗum woni politique kañum wawi serdude jiiduɓe yumma e baaba politique kañum wawi neɗɗo wara ɓiye ubba aɗa tiimi hen aɗa ƴeewa janggo e jaam belda e muɗum kaɓa e ɓiye yumma ko politique tan wawi ɗum kono noon hade jomumen yettade ɗon walla so tawi jettima ɗon ha gasi puɗɗitto woni Diomaye ɓooyi muñde ɓooyi ƴeewde ɓooyi deƴƴude walla ga Diomaye meeɗa haalde hakkude muɗum e Sonko Diomaye meeɗa haalde hen ko boni meeɗa haalde hen ko metti wona to Sonko wona to wondiɓe muɗum kono noon Sonko e wondiɓe muɗum pop ala hen mo wiyani Diomaye ko boni wodani
heddi noon hunde fof jogi ko ɗo haɗata jomayne ko neɗɗo ko muñi ko fof wonɗo jomum ene meme alay sago a giddat kolla mbawka ma annene so tawi woni min aɗa ɗaccanami ngori walla aɗa muñanimi mi tawima aɗa dari mi samtimama hello e hakkille ardi banggue ñaamo a fali dande a deƴƴi a ƴeewi kam mi watti caggal jungo mi artiri hello wongo a deƴƴi a ƴeewi kam mi sakkitima womre less waare mi fi hoore ummima dow a deƴƴi a ƴeewi kam so tawi mi fewni hima mi darima e hakkude ɗuure mi wima hen sawru ndeng so tawi a ɗifti ko laakara paami tawde woni kay ko an jogui conde e kure heddi ko waɗanno waɗi won hen ko ɗaminino won hen ko ɗaminanoke won hen hay sinno tawi ene ɗaminino wona e oɗo saaha won hen ɓe ganduɗa hono waɗa ko ɗum bettere ɗo muɗumen kono min nde wonde mbaɗa suiva RTS hanki nde ɓe mbaɗi journal ha gasi kala ko ɓennanno e RTS to banggue information ɓenni ha gasi ha jiimi communiqué mbi wonde communiqué ene ummoro e président de la république déclaration mo foti wadde ƴewmi saaha gonaɗo ƴewmi ñalawmaji gonaɗi ɗi ƴewmi président ko wonno e dow muɗum ko hol déclaration fof mo président foti wadde ɗo joni paami e machine kuɓɓumi paami e tableau mixage kuɓɓumi paami e micro ji testumi joƴƴinmi mbaɗa pari wadde enregistré so tawi ko yanata ko yani koko miijimi ko ɗum tan wawata wonde han ko limogeage Ousmane Sonko taw ummori koye Bassirou Diomaye Faye eɓe ndewa eɓe defta eɓe ndewa eɓe defto ha secrétaire général du gouvernement Oumar Samba Ba yalti ene jogui kayitaji salminago tan ko décret liiri fukke leydi mbimi min ɗum ɗo bettanimi mbanmi annonce taw mi avertiti PULAAR speaking mbaɗana ara e mabɓe te koko hesɗi gaddanmi e mabɓe heddi ko tokara ko waɗanno waɗi kadi Ousmane ko hunde nde o jotturno par ce que Ousmane wondi ko wawa muñde o jooɗo Bassirou jooɗo walla o daro Bassirou ene wiye président de la république ko ɗum woni ko Ousmane wawa muñde Ousmane wawa muñande ɗum hay goto Macky Sall woni président ha woppi Ousmane nana ene wi Macky Sall président ko caggal nde yalti kaso ɗum ɗon wona tan famama haaldama ha ñumodama wona tan Ousmane sinno tawno ko Macky Sall wiye wonde Macky ko opposant makko wonno koɓe habdiɓe ɓe gonno walla ko nandi hen Macky yeehi kanko e Bassirou ndenduno faandu heddi min woni komi wawa jabde mi heɓorani ɗum jabde ne kadi ha burufal wutta wonde ko Ousmane kañum suuɓi Bassirou Ousmane kañum joopi Bassirou wona gonga Ousmane darima wi wonde mi joopaki Bassirou darima wi Ousmane joopakimi Bassirou darima wi wonde Ousmane waɗanimi waɗimi ko kaari en hol sababu neɗɗo ene wona ɗon nafigue ene wiya wonde ko Ousmane waɗi joni en jawti ɗon hankkadi heddi min mi haalino gila adane mbimi wonde assemblée générale o mo Pastef wanno so tawi ɓe jalti hen laamu Sonko koko yanata min bannom tan koye fin avril o caggal muɗum Bassirou nde ɓe payi e meeting mabɓe mbi meeting oɗo ko ɓeto so ɓe mbaɗi meeting o ɓe gayni remaniement koko waɗata meeting o gasi remaniement waɗani kono maale muɗum nana ngara ɓe duttiti Bassirou noddi concertation dialogue wi wonde eɗen disnodiral ngal wonno waɗirteno kono o wi wonde wona hono noon o waɗirteno mi haali ɗo mbi wonde mi yaadani hen no ƴettiri ni mi yaadani hen sabu woƴƴi ko tawde woni ko hakkille jiilotoɗen ko peeje gonɗen e fewjude moƴƴi ko jooɗoɗen pewjuden goto meɗen fof anda ko keddi ɗon ko fewji ko kono noon so tawi woni an ko bange ma min ko bangam a andata ko kaldami mi andata ko kaldaɗa mi andata ko kalɗa ɗon so tawi disnodiral ina woodi enen kam e koye meɗen en disnodiri noon e kanko nodduɗo en e disnodiral o heddi noon ko gueɗel kadi ena e nder noddandu makko e fannu no waɗirni toonne kadi mi feldatamo toon en ɗum ɗon ene wawi wonde noddudemo goto holɓe o adori o adori ko mennoɓe wonde
hooreɓe jagorɗe e nder leydi Sénégal ko ɓen o adori holɓe o rewni hen o rewni hen ko joginoɓe kala ko faati e ngaalu e nder leydi Sénégal holɓe o rewni hen o rewni hen ko joginoɓe mennoɓe jogade kala ko faati e kisal nder leydi Sénégal ɗum ɗo wonko haalata wonnoɓe premier ministre uji ɓe ma kalanmo kañumen nde goni premier ministre uji nde holko wonno golle muɗumen holno gollirtuno holko wonno hakkude muɗumen e président bannoɗo ɗumen o mennoɓe ardade jogade kadi ko faati e ngaalu ɓen kañumen ne ma kalanmo holno min jiilortono ngaalu holno min dañirtuno holno ngaalu ardanno e hono jolle cukkirta so caɗele ngoodi donc ɗum ɗon o waɗi ɗum mennoɓe jogade ko faati e kisal nder leydi ononne fitinaji mbaɗino ko onon gonnoɗo fitinaji mbaɗano ko onon gonnoɗo ko wawno wonde foof on dewi e wirgalloji kewɗi ɗi gandanɗa hoore maɗa koye saaha laamuji certuɗi ha ko wattidi ko e fitinaji baɗɗi ha capanɗe jeetato e tato innama aade pittali muɗumen keddi hen ɓeɗon wonnoɓe ɗon jiidirama goto foof yewti goto foof wasata ene jogui rapport muɗum tottimo te kadi kanko omo jogui rapport aji ƴeggila adani kono ɗum ɗo henna ko ni tan wawata yarude e nder hen ɗum ɗo foof so tawi waɗi wonko haalata ko ɓenni ko heɓori wa arde ko holno heɓori siforade Basiru o waɗi wonɓen ko jinno yo wat o waɗi wonɓen ko ɗaminino maw wat o waɗi wonɓen ko cikkano maw wat o waɗi wonɓen ko cikkuno hay sinno tawi omo waɗa wona e oɗo saaha wonata sabu en ji o waɗi ɓe ganduɗa koye lande mabɓe gonno jiɗano yo wat sabu en ji hanki ko ñalli assemblée nationale gila Basiru fuɗɗi fewde ñallangal hande en kaalino ɗo en kalti on banggue kala nde Basiru jooɗi waɗi Ousmane so fini dawrat kala nde Basiru hirdi Ousmane feccat jamma kala nde Basiru dayi Ousmane fecca nangue te en ji so tawi woni Basiru noddi disnodiral fuɗɗori ko premier ministre uji kanko ko premier ministre hay sinno o jooɗaki kay kam o fotani woɗɗude ɗon fonno tawede hay sinno o tawaka tawde Basiru wi wonde ko goto noddanmi kanko Basiru ko kanko tan woni ɗon wasata wonɓe sawdo ƴettoɓe notuji ko yiyete ko kanko tan yiyete kono noon tongoɓe ɓe ƴettoɓe notuji ɓe ɓen nan ɗon jooɗi kanko Ousmane hayso ko ɗon o wawno jooɗa ɗon hay sinno o yiyetake kono noon so tawi o woppi ɗum o fayi assemblée nationale holko addote assemblée nationale nawnomo toon ko yennoyde nawnomo toon ko aybinoyde nawnomo toon ko ƴettoyade nawnomo toon ko huɗoyde nawnomo toon ko bonnidde no aadorino gila o fuɗɗi wiide wonde kanko omo waɗa politique koye opposition o fuɗɗorino gila nden ha e ñallungue hankinde ngue Ousmane koye ɗen koyɗe yahar koye ɗum woni ko yaɓɓanno kono noon jafoɗa hanki kam ɓuuri musde ɓuuri mettude ɓuuri hamnade jafoɗa gartene ko faya ko waɗanno hanki ko waɗi ko kalta ɗo ko en kaalino en jii en kaali ko woni yeeso men ko ɗon jinmi yen gaar goo en keɗima député ji wiɓe hanki so tawi naggam waɗi kañen ko awaɓe ene jogui motion de censure men kañen ko ɗum sawru jogui jeeyaɓe coalition Diomaye président ene jogui kañenne mofande mumen wiide mawɗo leydi amen so tawi tini oɗon jogo libde suudu sarɗiji ene jogui kuulal fusde on ononne cikkuɗa holto sippo ko haaɗoyta aɗa andi kamɓe Ousmane o fiyande makko sakkitinde to banggue politique ɗum komi kalɗo ɗum gila ñanden gila nde waɗi terrain meeting mbimi ko kural cakkitingal kala saaha garɗo woda ko ŋaɓɓiti e nder muɗum ɓe mbi wonde ko kamɓe député ji ko ɗum woni ko ɓe ɓooyi haalde ay Cheikh Bara Ndiaye wonko wiyata Bassirou Diomaye Faye hoto sikku wondemo député ene haɗa Bassirou finde subaka goto fawa makko kannar sabu ko wiyata ɗum ko wonɗo ina tolno Bassirou hankadi ƴettat ko décision ko loi rokki ɗum fawde e dow makko hoto sikku ko wiyete immunité parlementaire ko wonɗo haaɗi sen kaali neɗɗo goto tan non ko toon paami non mi sappiti sen mbiɗen kalda goto ko telɗi yahata no fattan kalten joni
kalten joni ay joni ko so a yimi addi Cheikh Bara wona won député goɗɗo yalti hanki won goɗɗo kadi yaltino heccange won goɗɗo yaltino heccange c'est à dire ko kamɓe fof goto hen fof en mbawa limtude inde mum kono ma en dokku yeru e goto joni mbawɗen rokkude yeru tan koye Cheikh Bara kañum ɓuuri ɓurtude ɓuuri wawde haalde e hande o muñanam mi jofna e hande o kamɓe député ji ɗi wiide ɓe wonde eɓe mbaɗa motion de censure ɓe jogui hen ko kural gotal gasi ko ɗon jinmi yanga ay kural gotal ngal ɓe jogui ngal kural gotal ngal ɓe jogui ngal woni holngal bisimilla gay Basirou ena wawi nomde premier ministre muɗum hande walla janggo forme gouvernement muɗum walla taw nomini forme gouvernement muɗum ha gasna ɓe jaaha so tawi ɓe jeehi gouvernement o premier ministre ene jogui délai lebbi 3 ha lebbi 9 yaade wadde déclaration politique muɗum général ɗo yenna en nden taw kamɓe ko mandat mabɓe député duuɓi 2 pour fusede nde timmi donc so tawi ɓe padoyi ha nden ɓe keɓorani fusde oɗon ɓe keɓorani wadde motion de censure lawol hokkani ɓe wadde ko adi e lawol rokkani ɓe wadde taw ko adi par ce que hadema wadde motion de censure koma gouvernement daro ɗum jinmi gouvernement so tawi daraki a wawa wadde motion de censure hadema wadde motion de censure ko ma gouvernement daro gouvernement so tawi darima ari a huccodiri e muɗum mbaɗa an ko jiɗɗa wadde ko e nder henne kadi hay sinno tawi gouvernement o darima ɓe mbaɗi motion de censure ɓe liɓi gouvernement oɗon Bassirou Diomaye Faye loi ene rokki ɗum wadde maintenir premier ministre mo wanno omo jogui droit artirde ɗum omo jogui droit addoyde goɗɗo kono so artirimo lawol ɗiɗaɓol kamɓe ɓeɗon ɓe cuusa hankadi wadde motion de censure goɗɗo wadde par ce que haɗa haɓe wadde motion de censure goɗɗo soɓe mbaɗi motion de censure goɗɗo ko wari oye gouvernement fof wardat ɓe hen kamɓe e wadde mandaji mabɓe haade pour yimɓe mbawa famde hakkude laamu ngu darade premier ministre suɓama hande haade mum wadde déclaration politique général so tawi assemblée ne jogui droit no wawi libde laamu wadde motion de censure hakkude lebbi 7 lebbi 9 ɗi walla wawa ɗon jinmi laɓɓi gandutoɗa yimɓe eyyi aɗa andi wonande enen kam ko namdiɗen e wonɓen par ce que kadi aɗa andi sariyaji ɗi nde wonde goto foof ene rokkuma hen yiyande wima ko ni taw ko na kono enen ɗo tugniɗen ɗo eɓe tugnotoɗen ɓe eɓe disnodirten ɓe mbi wonde ko gouvernement hadde ma wawde libde ɗum taw ko ma gouvernement wooda so gouvernement woodani a wawa libde ɗum wodde nde ko suɓede nde walla ko déclaration politique général wodde nde ko suɓede nde wona premier ministre tan woni gouvernement premier ministre o so tawi o suɓama o woni premier ministre kanko e président disnodirta ɓe toɗɗo gouvernement o ministre uji ɗi no ɗi pota kala hen ministre holko rondi ɗon mbimi e oɗon saaha noon so tawi yeehi ha darima kamɓe koye mabɓe hade mabɓe wawde wiide premier ministre koma premier ministre tawoyaɓe galle mabɓe ɓe kuccodira e muɗum to ɓe mbadda e muɗum peɗele guiri saabu so tawi ɗum ɗon ala so ɓe noddi premier ministre toon premier ministre ne wawi wiide wonde mi arani no Ousmane Sonko wanno Ousmane Sonko wona noddanoma assemblée nationale wiya hay to banggue kuule a faami donc ɗum ɗon heddi ko gueɗal gongal ngal mbiɗen wonde ɓe mbawi wadde motion de censure ko lawol gotal ha laaɓi ɗiɗi kono lawol ɗiɗaɓol ngol so tawi woodi hay sinno tawi ko hande ɓe noma député ji janggo motion de censure o yani woni lawol ɗiɗaɓol janggo Bassirou Diomaye Faye loi en rokki ɗum wadde dissoudre assemblée o ɗon so ɗum waɗi a faami de so ɗum ɗon ala kamɓe ɓe mbawi wadde motion de censure tan sella ko lawol goto lawol ɗiɗaɓol ngol ko kamɓe jadata hen kadi gouvernement kadi so tawi woni to banggue luwaji kala ko Bassirou addi toon ɓe jaɓɓa hen koyɗe mabɓe ɓe calo ɓenninde ɗum to suudu sarɗiji to loi ene rokki Bassirou Diomaye Faye laamorade par ordonnance kala ko omo waɗa o yahata assemblée nationale o haaldata hay premier ministre o haaldata hay goto e mabɓe e député ji ɗi ko par ordonnance o waɗata o waɗa ko yiɗi wadde ko loi ene rokkimo ɗum ɗon donc Bassirou hande o hay dara ala ko ɓe mbawi bonnande ɗum to banggue laamu muɗum so wona ko boni e mabɓe ko heddi ko noon ɗo faya tokara toon jiɗɗo e jetto to faya yimɓe fof ene gandi hande o leydi ndi yimɓeɓe ene tampi leydi ndi ene muusi kalɗo emo haalani homme d'affaire uji dartini activité ji muɗumen rokkirtunoɓe jawɗi natti rokkirde joni ko seeɗa rokkirte hen wona gummiɗo fof rokkira ɗum natti sadak ussima sakkotonoɓe natti jogade ko cakki sakketenoɓe ussima
parce que so tawi aɗa dawa aɗa yeeloyo a dañata haydara jooɗoɗa poftina hoore maɗa mbasa warde hoore maɗa nangue ɗum ɗo fof ko caɗele ɗe gandanɗa hoore maɗa ene yimɓeɓe ene guuri ɗumen e oɗo saaha hande kono noon ɗo faya min mbiyata ko laamu ngarowo min kam to banggue hooram e Bassirou Diomaye Faye kala no wawi siforade eno wawi waade oɗo Maymouna Diédé wiyete ministre de la femme et de la famille 8 milliards bakkel ɗi yo laɓɓin ɗumen ha laaɓa cer koko fay arde kalantumami ko fay arde 8 milliards bakkel ɗi ko fay arde yoɓe laɓɓin ɗum 5 milliards ɗiɓe mbino wonde ko martiraji ɗi yoɓe laɓɓin ha laaɓa cer 5 milliards ɗiɓe mbino wonde ko financement ji ɗiɓe tottirta to Keur Massar yoɓe jaltinɓe laɓɓina ɗum ha laaɓa cer togara alay sago min limtanto yimɓeɓe no ala to jinwiide ko yoɓe laɓɓin kamɓe nguɗo laamu no mbiɗani mboɗo yaade miijo ma kala ko tolni yoɓe laɓɓin kala ñamliɗo mo yoɓani yoɓe jamno kala par ce kadi yoɓe cok e kuuɓal mais sa wiya haalde goto tamen gasat ɗeɗen jogui goɗɗum namdotoma non wa sesi non ala fatmi jofnanma fatmi jofnanma ala sa wiɗa haala non jilwi komi tonguɗo ko ala togara ala saabi Allah heɗami haala ala saabu Allah ala yewtere nde ɗo ala saabu Allah bagge temps sa liɓe mbuɗo buuɗe wi tan kala laamu ñogo ko jooɗade yoɓe jaggu wonnoɓe ɗo ɓe kala ñamnoɗo tawa ɓe kaldat hen ɓe ganda ko jagguirte koko holɗum non a nanani sari nan no toga e mbawa nadde on banggue alay saago en kalanto ɓe kaldat hen ɓe yoɓe gandu ko mbira hen wonde enen en mbiyani yo jaggue mbiɗen ko yo laaɓ aɗandi kamɓe hanki nde ɓe jeehi assemblée nationale premier ministre wi wonde ko ministre de la wi wonde ko justice o waɗani golle muɗum ko ɗaminino e maɓɓe ko mbino noon yani yeehi no fattane jinmi ko laamu ngaw ngo mbiyami wonɓe ganda ɗum ne jeeya ko liɓi namdotami toga wasno rippuɗo tan toɓa en kaalino laamu ngaw ngu noddaɓe ɓe koɓe jaaka e Pastef wonen ɓe jaaka e coalition Diomaye won hen ko hen jeeya holno jiiruɗa laamu jogongu daade ngu holno jogo wasi basino suuɓo beele ko jaaɓe coalition Diomaye ɓe tan walla waɗaɓe consulté ɓe mawa tan artude holno cikkuɗa laamu ngu ko holno jogo siforade tokara ko ɗum woni ko kalanma min ala kono sawtima laamu ngu no foti siforade yiyandam e laamu ngu no foti siforade e ko ɗamina e maɓɓe ko ɗum jinmi en koɓe pawno e dow ɓennuɓe ɓe ko wiide wonde gujji nawi mbaɗini battini nanga coka ɓeɗo kamɓe wonɓe e nguɗo laamu ɓeeto won nangaɓe haydara ala ko joganino laamu nanga coka goppitama jeehi eɓe gondi e guuto oɗon guuto ɓeɗon ɓe mbi wonde ko justice jagguiɓen woppi hay goto sokaka ko ɗaminino e magistrat ji e juge uji ko ɓe mbaɗani ɗum eko fayi arde maɓe ƴettu hen mesure aji eko fayi arde ndeke mesure ƴettama kamɓe ko adinde ɓe ƴetta mesure aji maɓɓe ɗi ko heddi ko leydi Sénégal ene fayi e caɗele ɗe ko 1000 milliards mo leydi Sénégal ñamli ene foti yobde ɗum e lewru juin fayi juillet président de la république holko jogani ɗum e laamu ngaro keɓorngu arde keɓorngu joɗade ngu so tawi ɓe jooɗoyima hol peeje ɗe ɓe keɓori daɗɗoyde pour ɗum ɗon mais hol ngol laamu hol sifa laamu ko tati toga Abou Gaye e yiyande ma beele ɗamini noddaɓe ɓe Idrissa Seck noddaɓe ɓe Mamadou Lamine Loum en Abdoulaye Daouda Diallo en wonnoɓe naggam ɓe beele ɗamini ɓeɗo ma jeeya laamu ngawo ngu walla ala ko miijo mabɓe tan sohla ɓe jeeyataki hen mbasa nurtade oɗo détail tamin agas tokara so wonano mi hoolaki haala Bassirou Diomaye Faye so wonano mi hoolaki haala Bassirou Diomaye Faye gila nde o wi oto hoola laamu makko so laawi oto hoolamo oto hoola laamu makko no fattan mbimam ko sinno wonano mi hoolaki e ko ɗum haala Bassirou Diomaye Faye gila nde o wi wonde e APR naaɓe muñe ma en banni o rutti o janfi ɗumen o waɗi so fusde assemblée nationale muɗumen par ce que won kulhilɗo o joguino on funtimo wanno ɗumen e funtimo wannoɓe e sahande ɓe paye e législative uji o sali ɗum ha ɗo ɗo gonɗen ɗo municipal uji andaka ko holnden ha ɗo ɗo gonɗen ɗo andaka holko heɓori yaade donc kanko Bassirou Diomaye sinno wonano wasde mi hoolade ɗum ɗon mi wonde ena gasa wonde laamu ngarongu wona laamu ndendagu woni ko wiyete gouvernement de union nationale ko en ɗum ene wawi wonoyde e laamu ngu ɗum ɗon so tawi wonoyi e laamu ngu ni alay sago ɓe o toɗɗoto ɗon ɓe ganda ko kanko woni président de la république ɓe dokkamo daraja e martaba e teddungal e laamu président de la république ɓe mbawa liggade leydi ndi moƴƴa so tawi eɓe jogui e makko yaw ɓe mbawa nawde leydi ndi ko foti no cebdi giyal alay sago yimɓe so tawi ndendi wodata gardiɗo
sa nani dental juma ko almami wodde so almami wodan ala ko yimɓe mbaɗoto juma goto fof juula galle mum a jawa taga so tawi ko bangue kam wona Mamadou Lamine Loum janguinte ɗum wona Idrissa Seck ɓeena gandi no neɗɗo wondita e président de la république e gonko arde ma taw ko Sonko wonno anda walla goɗɗo wonno ɓe kam ne gandi ko gueɗal keddigal ngal en jii won yaaɓe toon ko ministre uji ɗi mbiɗa ɗi kono ko mawɓe parti ji politique won hen hannde ko livre ɗiɗo mbawi jeede hen won hen ne jahande parti ji mumen mbi ko hoto jaa kañen jahani holno jiiruɗa so suuɓi neɗɗo o joni tawi parti muɗum jaɓani holno jogori wuurdude aɗa andi ɗon miijete ɗon mo parti muɗum jaɓani yeehi ko maître Sidiki Kaba yeehi toon meeɗi wonde premier ministre yeehi kono nde yeehi nde wi wonde ko yahani e cadre parti yeehi nodda ko en tant que mennoɗo wonde premier ministre kono noddiraka en tant que membre APR donc kañum so tawi yeehi toon koye fannu mennoɗo wonde premier ministre Amadou Ba so tawi yeehi toon yahani toon e inde wonde nouvelle responsabilité yeehi toon koye inde mennoɗo wonde chef du parti donc ɗum ɗon ko hunde nde gandanɗa hooremaɗa alay saago yimɓeɓe ganda ɓeɗo en goto muɗumen fof holko nawi ɗum toon kono toka wona e cadre parti Abdoulaye Daouda Diallo yeehi toon yafuɗa liduji ɗi won hen ɓe parti mumen mbi hoto notoyo ko ɗum woni ko mbimami joni noon mbimi so tawi parti ma wi hata notoyo an himbiɗa jeeɗa koye dow inde ma an hoorema a yanda inde parti sa nomama janggo parti jaɓani est ce que aɗa jogui parti non mbimi ko on wi wonde ko kañum so tawi woni nomination koye parti rewrata nomination so tawi rewrata koye parti maɗa wiyede wonde yo addu neɗɗo walla emin ƴetta neɗɗo emin ƴetta kaari e inde parti moɗon so parti o jaɓani so yeehi toon o yeehi koye inde hoore makko no yahane inde parti wadde firti ko so tawi ko soynama ko gueɗe ɗiɗi to banggue dusudal politique jogade militaji laamu no sohli ɗum to banggue joom jeew laamu no sohli to banggue miijo nen ɗo goto ene sohla mbimi ko yaaɓe toon ɓe teskiɗen feccere nde yimɓe mumen mbino koto notoyo mbi ko notoytoɓe so tawi noon laamu jewtungu probléme gonnoɗo hen o so tawi ɗum artoyi ga henna beɗa atta kadi caɗele goɗɗe e tokar ɗum woni ko mbimam ko notoyiɓeɓe ko goto woni jaaɗo toon mo gandanɗa hoore maɗa ko parti muɗum wi notoyaki parti on nde nodda won goɗɗo won toon won ɗiɗi woɓɓe wonɓe toon ɓe parti men mbi oto yamin jahani kayen jeeyi tokara min mi tinani ɓen min mi tinimo ɗan min mi anda ɓen min mi anda ɓen gandumi komo kalmi o parti muɗum wi wonde ko yahani faami ɗon kañum dallini yaadu muɗum ko holɗum yeehi Amadou Ba yeehi wona e cadre parti muɗum yeehi ko cadre mennoɗo wonde premier ministre donc ɗum ɗo ene laaɓi toyi ko heddi ko noon mbimom e nder gouvernement union national baɗe heɗo gouvernement union national so tawi a nani ene wiye wonde ene waɗe rewrata koye parti ji politique kono ko dialogue ɓe noddida toga taw no wa ses ayi kalden gonga ken joom hakkilade fof ɗen jiiya ndeɓe nodda koye dialogue to banggue leydi ndi ɓe noddiraka wonde ɓe telɗuɓe ɓe noddaka wonde ɓe démocrate nde tewakade nde non ɓe noddira ko e dow wonde eɓe jogui parti ji ko disodiral landaji ɗi e société civile ko nandi hen ɗo so tawi laaɓani so Bassirou moftiɓe ma mofti ko laaɓani e tokara mbimam wonde Bassirou nde noddi nde Bassirou nde wi dialogue nde wi ko ene waɗa goto kono goto koye landaji dewgol fattan togara wi ko ene waɗa goto ay so wino goto tan o haaɗi ɗon ene wawi joguede miijo wonde koye parti ji politique o tugni kono noon ɗon ɗo wi goto o rutti o wi e goto ɓe o noddi ɓe o adorto ko mennoɓe wonde premier ministre uji o rewna hen mennoɓe wonde ministre uji des finances o rewna hen mennoɓe wonde ministre uji de l' intérieur o rewna hen mennoɓe wonde ministre uji des forces armées ministre uji mennoɓe wonde député ji mennoɓe wonde président conseiller départementaux ji mennoɓe wonde président conseiller régionaux ji mennoɓe wonde maire uji noon yarata par dogue fami heddi noon mbimam wonde ko neɗɗo journaliste en journaliste o haalani wadde ko kalnamaɓe nande ko politique tan woni toon joni noon non ko politique kay politique kay ko ɗum tan woni ko woni toon joni gartan e nde ɗo toɓɓere sakkitinde ko wiyete ko coalition Diomaye e acte nanto daari beele aɗa sikki Bassirou hade Bassirou wi kañum démissionnani ha joni ko membre Pastef ko noon wi beele ɗamine gouvernement makko mo jogori nomde o caggal ɓe kalden ɓe mama Pastef naɓe o ƴetti nannude nden taw ko anda ɓe ko Pastef en togara apto wodaki no jaabomi ɗo togara beele aɗa sikki mo wat ala
wona kalda ko haala coalition ay kalda coalition jama kalda coalition en mbino suutoɓe ɓe suutoɓe eyi joni noon hade o wi kam tawde woni a addani kam tato o Pastef non gaddanɗa kam ko tato wona coalition jomay coalition apte Pastef mbimami noon coalition jomay ene woodi ene wuuri apte woodani natti wuurde joni uddal ngal nam woodi ko coalition jomay woodi ko Pastef joni noon woodi ko coalition jomay woodi ko Pastef ma won hen ɓe o suuɓi par ce que Pastef naɓe won wonduɓe makko nani to en ko inde woni wonduɓe makko kadi Pastef ɗo woni ɗo en Pastef ko naɗɗo e muɗumen wona a yi hecci hanki nde ɓe kaali affaire congrès mabɓe wona waɗi candidat ji jeegom ɓe wonɓe toon état major Sonko wi candidat ji jeegom ɗi kofe juuɗe muɗumen kofe juuɗe moɗon ko Sonko tan minen min mbi ɓen mbi wonde goppani haala ka par ce que jogui ko sarɗi jogui ko lawol on mbawa finde suba goto mbiyon ko kaari tan wonata ala minen emin jiiɗi wonde ɓe payi koye sariya koɓe ñawdoyoɓe donc ɓeɗon posɓe candidat ji muɗumen contrat de Sonko e nder Pastef yidde ɗumen ardade Pastef ɓeɗon ko yimɓe jomay ganduɗo ɗum ko ɗum woni ko woodi mo anda ɗum ko ɗum woni ko woodi e nder ɓeɗon ene jogui woɗɓe nan toon e nder hen woɗɓe nan toon e nder hen Pastef hande o mbawmi han ɗebde wadde assuré seeɗa ɗo yaare heeɗo kono noon tuggude jamma hanki fayi hande e ko heɓori arde député ji ɗi e koye muɗumen ma yi gewol mawngol ko heɓori aroyde yeeso a jarama to saaha o woɗɗi no feewi namdal caggital ko ñalawma arti bandum 17 décembre 1962 Senghor e Mamadou Dia ko ni wano ha assemblée nationale udda ha woodi no wayi kono waɗi ko wiyete ko règlement compte joptigaji to banggue joptigu cikkuɗa hande o so tawi Pastef Ousmane Sonko natti jogade jagorɗe jagorɗe muɗum liɓama haalaɓe o wasa laamu kesso a directeur société ji mbayla haalaɓe wooda won député ji paati to en bel ko wiyete ko joptigu règlement de compte o jogani wadde hen ha wayen o mbinamami ni 17 décembre 62 tokara ayi hande o wasde wiide joptigu woodi wawa wasde wonde joftigu wiyata tan woodi par ce que so tawi wonde aɗa yiɗi laɓɓinde eto banggue sariya ɓeɗo ko kañumen joguinoɗo yeru baɗo no Maymuna Jeeyi kena tolno e milliard uji jeeta so wiyama tan yaarini e menali baali so tawi Maymuna Jeeyi Maymuna Jeeyi ko Sewru Thiam aɗa wawi tomo toon aɗa mbaɗa wawi o jeeyaka to solo madina Sewru Thiam ko toon jeeya accan min ko koleji moɗon walla ya galle makko sallinata galle woni koleji amen ko o ministre didorli ko no wiyatno kadi jeeyi o anne Cheikh Tidiane Dieye andi ko mi haalani Cheikh Tidiane Dieye ala Cheikh Tidiane Dieye on woni siwrinaji on siwrinaɓe invité no ɗum toon dokki ɗum ujunnaji sappo e wutti ko haaluma haalis o ko teddugal Cheikh Tidiane ɓuuri ɓe heewde kalis mais so mbuɗuma nan nder hen so tawi kay Cheikh Tidiane ari toon ko gonga ko koɗo ari ɓe koɗo kay teddinde non ari ɓe teddini ɗum kono kalis fotani wonde hen ari ɓe teddini ɗum ɓe bismima ɗum kono noon Cheikh Tidiane kañum ne no foti yobde ñamade aɗa komi ñamlode tawata ata an Abou Gaye Cheikh Tidiane no foti yobde ñamade hay sinno ko salle de classe walla kam tawde ko ministre didorli kam hay sinno kam ko moto pompe forage yo addanɓe walla kam hay sinno ko barile ɗiɗi carburant o wiyaɓe ndehe o wattanaɓe ɗon aɗa andi beele ko waɗa less o waɗani so wanno hanno ɗum feeñiri ni ko noon tan ala jiiɗa ɗum ɓuuri tono woodi heddi so woni ko muuɗi tan o heddi ko togata ayi ko namdinɗa kadi ni ay a werlimama mbimami ko joptigaji comme no 17 décembre ni yaha ɓoyta banggue laamu colonel uji jagga o wonno koye o wonno koye o te ɗum ko musiba e leydi aussi kono il faut ko aɗande joptigo Senghor nde ummi e laamu Abdou Diouf yetti Abdou Diouf nde ƴetti nde won nangganoɓe won girbanoɓe wiya wonde Abdou ko weltano e ɓeeɗo gila nde Senghor woni président Abdou ko guutu joganiɓe Abdou nde yeehi Ablaye Wadde ƴetti laamu e saaha laamu Ablaye Wadde won nangganoɓe ɗo won menacanoɓe won ɗumina wiya wonde Ablaye woni koye yoftade ko guutu woni ɗon Ablaye nde yeehi Macky Sall nde ari famide woodi nangaɓe woodi noddaɓe woodi convoquaɓe wiya Macky ko guutu wondi e ɓeɗon par ce que ɓeɗon nanguiranano ɗum nde ɗumini nde Basiru nde ari woodi nangaɓe woodi noddaɓe a faami wiya wonde ɓeɗo ko guutu gondi ko Sonko rewi ɗon Basiru kam wiya tan ko Sonko nangueteɓe fof ko Sonko nangande wonde ko kañum haalanno heddi noon koto banggue nangue ɗe
wiyeede wonde ko joftiigu wiyeede wonde ko guur ɗum kala laamiɗo wawa dadde ɗiɗo konnguɗi ɗiɗi wawa ɗum dadde min wona hakkude maɓɓe ay kala joni ko wona banque jawumi jawumi ko hendude landa ko ɗum noon jawmi an joni kala Senghor Abdou Diouf min kalanmi konde Senghor yeehi ha Allah waɗi Mamadou Dia sali yo woote wayno wayni ha waɗi coowuji nden Mamadou Dia yani ko e nder parti maɓɓe wondunoɓe ɓe e nder parti moɓe joguino o koye on parti ɓe gona ƴewde mennoɗo takkude hen moɓe cikkino wonani caggal ha woni duuɓi tati jan fof ɓene jaggue mi haalani hakkude ɓe mbimi ko Pastef hande ko ɗum woni ko mbimami ko ay cikkuɗa ɓe Macky Sall jaggannoɓe wona e PDS Macky Sall wona e PDS wonno yalti PDS Ablaye Wade de jaggata nde wonɓe jaggita ko PDS naɓe wondunoɓe muɗum adane caggal muɗum jalti jeehi a faamide e ɗo joni noon kamɓe ɓeɗo mbiman wonde ɓe mbawa dadde hen walla kanko Basiru e hoore makko o wawa dadde eko fayi arde saabu koko fuɗɗi guila e joni koko fuɗɗi ni guila hanki won wiɓe wonde Basiru koko fuɗɗi guila heccanke Basiru wonde ko guur wonde Sonko yiɗi ko sogde Ousmane Sonko wadde komi won laɓɓina namdalam encore ma mi laɓɓinade namdalam wona on banggue jinmi wiide aɗa andi joni a haali mbiɗa kaari jogui milliard naggam nam yo waɗe mbimami jarani limtude wi tan kala mennoɗo ƴettude mbuɗo laamu e tottanoɗo laamu haali so yettaki walla barnoɗo gujjunoɗo yo ñaawe ñawonde ha timma joni noon namdol ngal fayi en jii Sonko ene wiyanno Diomaye ko kañum wombata yimɓe yanoɓe muɗum ɓe saabu so tawi ɓe kaali ɗum ene jagge so ɓe kaali jaggetaki e ruttade yimɓe Diomaye ɓe ne mbiya ko yimɓe Sonko ɓe mbiyata yo o jaggu yo o accu ko on règlement de compte mbimami beela hulani ɗin kulhulima manto e hen taw wona hakkude maɓɓe parti ji goɗɗi ko ɗum woni ko mbimami ko tokara ɗiɗon kulhuli ɗi yimɓe ɗi mbiyata ɗi kulɗa ɗi walla ɗi kulanɗa yimɓe min la kulmi hen ko yo lawol tan beele wonta mbaɗandi mbimami wonde ko ɗi kulɗa walla ɗi kulanɗa yimɓe ɓe a faamide ɗiɗon kulhuli gonat hen tan e kadi e ɗiɗon miijoji kadi gonat hen tan wiyede wonde e kala noddaɗo hande o wadde mi woppa Maymouna Dieye comme no Jean Michel ni Ager so tawi noddama wiyama 37 milliards ɗi gandanɗa hoore maɗa guila hanke heccan nan ɗon woni gum gamalde a faamide so tawi noddama hande o tan wiyama wonde yo laɓɓin 37 milliards ɗi ma wiya saabu ko neɗɗo Sonko ko Sonko nannguno e junngo makko huñi dow wimo aɗa laaɓi cer e nder stade so tawi hande o woni Mame Bouba Diagne wona kañum woni ministre de l'élevage ministre de l'agriculture et de l'élevage wona hecci hanki tan en jiiɗo journaux ji bindiɗo article uji wonde hakkude makko e société goto nanɗo henna ko fati e matériel agricole ñamlanoɗo hon kino tolno e milliard uji ɗiɗi pawɗi a faamide wonde société o nana namdi kalis muɗum yo yoɓe kanko Mame Bouba Diagne o wi wonde omo porte plainte e winoɓe noon ɓe o ruttiti o yeehi ɗo henna e émission goto o wi kalis o yoɓama ha laaɓi cer en jii alkamisa hecci hanki oɗon société wi wonde koko portatamo plainte saabu o wi wonde ɓe joɓama ñamande mabɓe te hay mbuɗo ɓe joɓaka te ɓe joɓaka kanko Mame Bouba Diagne o jooɗima e télé o wi wonde ñamande nde ɗon yoɓama te ɓeɗon mbi wonde keɓani mbuɗu on joni so tawi namdama wiyama wonde nde ɗo ñamande nde mbiɗa nde wiyama wonde ka détournuɗo matériel o mbattuɗa e hoore maɗa mbiɗa wonde kala biɗo no Ousmane Sonko wino kala cuusɗo yo huñ junggo muɗum wiya wonde omo jogui fond politique kala cuusɗo yo yaa e téléji walla e radio ji wiya wonde omo jogui fond politique hanki kanko dari o wi fond politique makko 1 milliard 770 millions 1 milliard 770 millions omo jogui ɗum kala hitande kanko yedditi hoore makko ko kanko haalno kanko yedditi hoore makko joni noon meta o nawat hoore makko kaso walla o woppat ɗon hoore makko ko wawi wonde fof kam eɗen gandi to banggue ñamale ɗe to banggue ɗumanaji ɗi ko fayi arde ko mbimami kala namdaɗo ko joguino ko wiyama yo laɓɓine ma wiya wonde ko guutu woni ɗon ma wiya wonde ko jiɗɗo fiyede ɗum wona guutu toka non ko ɗum non ko jinmi woni yadema an non wona guutu wona ala ko nokkuɗen famudude hen wona guutu musidɗo nde tawde sigilnane mbiɗa ko wona guutu min nangumi ko wona guutu kono mbimami wonde ko kamɓe Pastef naɓe ɓe ɓeɗo ɓe limtanmami ɗum kala hen biyaɗo teep wiya wonde ɗum ɗo ko joguinoɗa ko ar laɓɓin ɗum cour de compte ari e muɗum ma wiye ko ɓen ma mbi wonde ɓeɗo ko guuraniɓe ɓeɗo mais wadde kay kalno fenguide saabu kamɓe koɓe jaggi ko wadde ma wiye kamɓe ko guurɓe joguino e APR kamɓe kay ɓe mbiyama noon eyyi ko noon ko haala men ko goota
jinmi ko en kalde kuuɓal sen telni ɗum tan tamen yetta koye neɗɗo goto ɓiɗo kalɗen aɗa andi joni APR ko tuma toon kono waɗa hewde ni farba gom goto wawi wonde émission aji 5 tumama guila e milliard uji capanɗe naggam yiitaka portable yiitaka ha caam ala ko waɗi e woɓɓe sen mbaɗi débat neɗɗo goto tan tampat ɗum waɗi mbimi kamɓe noon ko hono ɓeɗon ɓe jogui guutuji ha ɓe jeehi assemblée nationale ɓe mbi wonde justice ɓe mbi wonde magistrat ji ɓe mbi wonde juge uji mbaɗani golle ko ɗaminanano e muɗumen ko ɗaminano e kamɓe ɓeɗo juge uji ɗi e kamɓe ɓeɗo magistrat ji ɗi ko yoɓe ñaaw ɓeɗo ɓe nanga ɗumen ɓe coka ɗumen ko ɗum woni ko ɗaminanano e maɓɓe ɓe mbaɗani a jarama won dossier noon mo haalaka holo leɗo communication yehin ɗon Nouadhibou budget cimtol waɗaka mi heɓani leɗo communication wurtima ko ɓooyani ko Agnam yeroyaɓe budget o waɗaka saɗa jooɗo sakte budget ji ɓe keeɓi keɓani laɓɓin an joguino fate logistique an joguino fate kalis Nouadhibou atta e foof noon mboɗo fadde rapport kalna ɗum yimɓe kalis fof naati e pardon joɓirɗa kam wadde mbaɗa andi kam son waɗanima rapport ka joɓowomi ko joɓanmami ko joɓanmami i ko tottuɗa kam ko feram ɓuuri ɗum hay to yedde ko nawma ala mi hayto yaade ma jaami ha lomboyimi anda ko nawanma aɗa jibina Mauritanie aɗa jibina Nouakchott mbaɗa andi ko nawatami mbaɗa andi ko nawatami kono ñalam fof gaɗɗo wona piriji koko ɓeydoto jibi mi tini yafuɗa ñalam fof gaɗɗo piriji koko ɓeydoto kala kaɗo haala joɗa ɗona haala Maymouna Dieyel waɗi Samba waɗi an on ka aɗa jogui logistique an wata otoji an jogui budget ko min waɗi secteur tubaji o ine leelal communication ɓe keeɗi hay résultat goto mi yiyani mbiya haala ma haaltaki tokara ɗum min so tawi mi waɗi oɗon rapport ma won rapport aji ɗi jaltinɗa annene mission ngaji mbaɗonnoɗa nden RTS tan aɗa nula tan Oumar Barka Balen to en ga en jeehe mission ngaji mbaɗeni batteni joni an yeddani anani ala joni mi jaaɓi a yeddani hay an ka yeddani hay an yeddani mbimi ko Abou Gaye togara lewan communication togara woni mission ngaji kaali hake e kaali hake e télé o yo woppa mission men mo ala wona on tan par ce que on sa rewi ɗum joni min mami rew mission ngaji maɗi mbaɗenmo ma hakis ala gadorɗen mo ma o komi yiɗi namdade ala hol sabab gadorɗen wona an woni mawɗo an an woni mawɗo kay hadema wiide woni an kay wona mbiɗa ko jubjubal jubbante ala mi wiya noon ko jubbu ana min ko jubbanam jubbanɓe jubbu wadde mi jubbanima mi jubbaniɓe eyyi an ka nulaɗo aɗa wiya kalis Bakel aɗa machine aɗa calcule e 5 milliards min kam mam Boubou ko mami yiya Boubacar Ba mi yiya Oumar Barka Bal par ce que an togar an rapport so waɗama e maɗa e laamu Ablaye Wadde han nde jaaɗon palais présidentiel min jiida e ma ko Ablaye Wadde sogli min Ablaye Wadde neli ko Baba Maal wi ina yiɗi koɗo moolo an tokara accimɓe cuuro wayno Allah jarama on jarama ala gasidi kana to kala budget yetta hesen awande uddita ɗum ko budget ci laabi 4 aɗa ɗanno on mbaɗani cimtol konngol ma cakkitol toga e togara Allah jarama en beltanima bandiraɓe eɗen jafno caméraman o ɓooyi ɓajde en kono wonɗo eno tolno hanka taw ko neɗɗo no sofi ɓandu no wuuli wawa ruttade caggal en beltanima bandiraɓe tuggude hanke nde information o yani ko fati e limogeage jom jafuɗani aɗa andi haali RTS ɗo gandata holko RTS daƴi radioji kewɗi guila 4 heures hanki kala gonɗo RTS tawi tini homoni ma koko waɗata heñade saktude kabaru andude kabaru to ummi ɓuuri wadde fayida tañde suuso laaɓi aɗa mbiɗa nde keɗa toon de aɗa andi min togara ay min to banggue ɓulnorɗam RTS APS Soleil nden fuɗɗa faade e goɗɗi moƴƴi a faami min journal RTS mi heɗoto ɗum APS mi siivat ɗum Soleil mi siivat ɗum Soleil Souleymane Diamsi nan toon article fof moɓe mbaɗi heɓa APS Suzanne Camara nan toon article moɓe mbaɗi fof mbaɗa heɓa e RTS Oumar Barka Balen kaalido Amadou Dia en nan toon ala ɓen wona ɓen ganduɗa ɗin kabuji ɓen kabuji goɗɗi jeyata wona ɗin ɓen jettaki toon holko ɓe jeyata kaalido Amadou Dia Oumar Barka Bal ko Abou Diop wi ɓe ganduɗa ɗin kabuji kamɓe kabuji goɗɗi ɓe jeyata gasi ha laaɓi bandiraɓe sila musidɓe tedduɓe e nde ɗo yewtere hande ko to katten ko yewtere heewde ma gatta oɗo sifa ñande wonde e waktu goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi